Assalamu alaikum, min salminay gooto kala innde mum e yettoore mum. Et nous allons s'exprimer en pulaar pour permettre à tout un chacun de nous de comprendre ce que nous sommes en train de faire. Alors, nous commencerons par dire bonsoir à tout un chacun de vous. Haray, nous vous souhaitons la bienvenue. E ko fottindini en ɗo hannde, juste pour ce point de presse, pour le lancement officiel de ces activités pour le concert dédicace de Pinette au Sénégal, à Dakar, pour le 22 février à la Maison des Cultures Douta Seck. Donc, avant de commencer ces activités, et nous sommes tous, c'est-à-dire, d'accord d'observer une minute de silence à la mémoire de notre ami, cher ami Didier Diao, qui était là avec nous, et pour sa mémoire. Merci. Alors, nous allons commencer par la présentation, après avoir fini de remercier toute la presse, tous ceux qui sont déplacés pour assister à cette point de presse. Hara mi weltanto presse on fof, merci pour le déplacement. Nous vous remercions infiniment d'avoir, en tout cas, valorisé cette rencontre. Nous vous remercions. Alors, nous remercions également nos amis promoteurs qui ont jugé nécessaire également de venir prêter main forte. Musidɓe men promoteur ɓe, accutuɓe ko jokki kon fof kadi ari fii en tawde e o point de presse ɗo, en remercie ɓe. À l'occurrence, Cheikh Oumar, Drink Company et Mr Badiane, mais également mention spéciale à nos frères et nos parents. En tout cas, ko inneten ko nos références, Monsieur le Président Jamalal Bari Bantingel, mais à son côté également Monsieur Mamadou Saliou Leymiro, que vous connaissez également. Ko kamɓe woni, en tout cas, pionnier ɓen, quand on parle de la culture, ko innete comme promotion ou promoteur au Sénégal, ko ɓe innata kon yo calɗi bunngirɗaɗi. Haray tigi tigi on ɓe weltanaama kamɓe kadi, déplacement maɓɓe on fii argol jaɓugol yen tawde e o lancement officiel par rapport à la dédicace de Pinette. Alors, vous m'excusez, je suis en tant que modérateur de cet événement. Haray tigi tigi on ko mi woni ko halfina yo udditu yewtere nden. Mais haray ɓe ɓe yewtono jooɗii ɗo kadi. Nous remercions également la présence de Magada Pita, mais Zemali également, et il y a Aliou Bari, il y a DJ Bella, et ainsi que tous les autres qui sont là, les Yadfou et également l'équipe Mali Vision qui est là, haray dans l'ensemble, wonɓe ga ɓen fof kadi weltanaama. Bon, ko fottindinen ɗo haray ko e yewtidan, min holla on eɓɓoreeji seeɗa no min eɓɓiri pour, c'est-à-dire o deuxième dédicace Pinette wonɗo waɗde le 22 février à la Maison de la Culture Douta Seck. Donc, ɗo on noon tigi tigi on pour mieux avancer, mi sikki nous allons passer la parole à Monsieur Aliou Bari en tant que responsable de FIFO Prod. Je rappelle tout simplement que mi anndintinay haray ko FIFO Prod woni l'équipe de Pinette, la maison de production de Pinette, et l'ensemble donc des ressortissants de Mali, an takkintini en ɗon Mali Vision woni ko, en tout cas, anniyi fii organisugol o événement ɗo, et puis kamɓe woni haray ko woni ko hollitata communauté guinéenne on fof. Ça veut pas dire que haray concert on ko kamɓe tun jeyi. Mais kala ko yi'uɗon juulirde nde naatuɗo o no mari salli. Donc c'est juste haray menen, nous sommes des personnes ɓe tawata ko menen chargé fii affaire promotion on, promouvoirugol fii o événement. Donc haray ko ɗin équipe ji ɗon ɗiɗi woni ko halfina muraadu ndu. Donc haray tigi tigi on, on va passer la parole à Monsieur Aliou Bari, donc pour mieux camper le décor, waawen feƴƴude e yewtere nde. Merci beaucoup. Assalamu aleykum. Haray on fof mo on hiwraama, o weltanaama, o lanndama si ɗon e jam. Haray ko toolɗo mon ka conférence de presse ɗo. Haray si mi ƴetti parole on, ko weltanagol d'abord presse o, weltano promoteur ɓe ɓen, e weltano e invité ɓe men arɓe ɗo ɓen fof. E hannde ko min woni représentant Fifo Prod on, ɗum ko ɗum woni maison jogitiiɗo Binette Diallo fii programme ji makko ɗi ka culture. Mais ɗon anndi kadi lan tawa e acteur ɓe culture ɓe wonɓe ɗo e Sénégal ɓen. Hannde so winndi mi ƴetɗo parole on ko weltanagol jama on, mais mi anndina on piihun gootum ko weli lan ɗo kon d'abord ko wi'ugol tous les promoteurs wowlayɓe fii culture on fof hannde no jooɗi ɗo fii accompagnugol projet Fifo Prod on e o dédicace Binette wonde arde. Mi weltano président Jamalal, maana ɓe mention spéciale, weltano ɓe, teddina ɓe, jonniten ɓe honneur on e fii o programme ɗo. Parce que enen ɗo fof hannde ko Jamalal woni référence men on. Ekkiten ɗon président Saliou Ley Miro. Ko ɓee ɗo woni doyen ɓe men ɓen ka culture. Moƴƴi boni ko ɓee ɗo yeruɗen, ko ɓee ɗo woni karamoko men. Moi, je vais vous rappeler un peu, min so mi naati ka culture, ko Bella e Digi e Bouba naati lan ka culture. Karamoko maɓɓe noon ko Jamalal. Donc karamoko maɓɓe, karamoko an, karamoko mum ko Jamalal. Donc il faut rappeler piiji ɗin no woniri noon. Weltanoɗen ɓe, parce que ɗon anndi hannde ko samedi. Golleeji, activités sociaux ji ɗin fof ko hannde e janngo. Donc hannde si en déplacé ɓe, ɓe acciti ɗum no ɓe ari, hara e welti. E manjito kadi ɗum ɗo. Parce que ari ɗum ɗo wayri waɗugol. Yen noddutu programme, promoteur on fof wona huunde wootere, jooɗo nokku gooto yewtida fii programme, hari wayri waɗugol. Mi sikki ɗum wayri waɗugol ka conférence de presse Hezbo Rap, tawi ko président Saliou organise. Donc ko Wakam wanno. Donc mi ƴettata ɗo parole on fii wolugol piiji goo, ko tollugol on, weltano on, ekkuta on. Commission no woodi. Commission on ko Adra, Digue Bela, Ibrahima Diallo, Yad Fou, Malé, e Bouba, e Zal, Mali Mali, e Digue Bouba. Haray ko ɓe ɗo woni chargé de programme ji ɗin ɗo. Donc haray ɓe waaway argol après ɓe ƴetta question réponse ji ɗin. Fewndo ɗo ko ɓuri woni important, qu'on déclare officiel la promotion du spécial dédicace de Binette Diallo au Sénégal. Ɗo hannde ɗum ko fii honɗum, ko ɗo o fuɗɗori. Ekkutuɓe mo yimugol ko ɗo ɓe woni. Sans compter Ible e mawɗo Mela, depuis ko nani programme on, himo active e mum, weltano jama on fof. Haray mi landoto Adra en, si e wawata jonnugol d'abord eneɓe men ɓen parole on, après aren e ko heddi ko. Hannde si en jooɗike ɗo, ko tawde kono Adra woni noon, mi faalaaka yettitaade, ko tawde woodiino aawɓe huunde nden haa tawi ko maa enen kadi jokkitoɗen. E ko ɗum ɗo woni ɗum, ko remerciegol d'abord onon arɓe assisugol o conférence de presse mo waɗɗen ɗo hannde pour annoncegol, anndina on, si Allahu Laamɗo on jaɓi, e samedi le 22 février, haray nde wondi e Guinéen on fof, Maison de la Culture Douta Seck. Si tawi noon caman fof yewti, Aliou Bari jonniti reconnaissance makko on, ko ɗum Binette heɓi, c'est-à-dire ko o reconnaissance Binette woni heɓude. Parce que kanko imo anndi ko honto o iwri, mo anndi ko honto o yehi, mais o yeggitaali ko o iwi ɗo. C'est pour cela hannde si tawi buy no jooɗo e amen ɗo, inna organisanay Binette concert walla représentay Binette, ko tawde o yeggitaali ko Sénégal o fuɗɗori musique, o yeggitaali ko ɗum. O yii mi waɗi ɗo, en waɗi ɗo Une minute de la silence pour Didier Diaw. Buy haray no anndi kon ɗum, mais buy haray no ronki anndi kon ɗum. Parce que ko Didier Diaw fuɗɗani Binette musique. Donc hannde si mo ardi Didier Diaw yahino saare gonga, Il faut que waɗane mo 1 minute de silence à cause de on programme mo fuɗɗonno ɗon. Yo Allah yurno mo, yaafo. Donc, en weltanto encore une fois. Parce que min mi wawata ƴettude parole mi ronka yewde fii Malal Bari e Mama Saliou Lemiro, surtout président Malal Bari. Parce que min ƴaggere nde mi waɗi nden fof, walla ka côté promotion ko mi watta kon fof, ko e président Malal Bari. Ko ɗon mi yahayno, mi fanka puɗɗi, mi ndaara ko honɗum mi waɗata, mi engage o, mi waɗa ko mi watta ko, mi réussissa e mum. C'est pour cela ko kamɓe woni karamoko amen ka côté culture guinéen, ka côté promotion, ka côté addugol artiste Sénégal ɗo. Kellaneɓe, s'il vous plaît, ɓe weltana. Président Masalu Lemiro, ɗum ɗon en fof ɗen anndi mo. O hulata wiide wona mi wi. Surtout ma si yewti ka goonga. Ɗum c'est très important e tagaaɗo. Weltanoɗen ɓe, weltano ko ɓe soutenir culture on kon. Haa jooni ɓe continue, ɓe accitaali, ɓe inni si Allah jaɓi soutenir culture on. Haa ɓe heɓa ɓurɓe ɓe waawude soutenir culture on. Ko ɗum wonɗen ɗo hannde. Haray ko weltanagol ɓe moƴƴa moƴƴa, arrivé maɓɓe on. Ɓe jaaraama. Haray noon, ɓay Allah waɗi jama no ɗuuɗi ga, weɗano staff on fof, en accaani hay gooto. Ko anndintingol ɗon tun, mo kala yo jogo o programme ko kañum jeyi. Wonaa Maali jeyi, wonaa Pita jeyi, wonaa Labe jeyi, wonaa Dalaba jeyi, c'est-à-dire ko Lagine fof jeyi Binet. Ko Lagine fof kadi woni soutenude mo o concert waɗa le 22 février. Haray mi ƴetta e parangol haa ɗo, haa heddo, si Allah jaɓi, kam en lanndoyte ɗon. Après, en jaabondira, inchallah. Merci, mi weltanike presse o fof, laawo ma. Min tolni on. On jaaraama. Haray mi weltanike on déplacement mon on, argol ngol soutena o initiative mo wonɗen waɗde ɗo fii, en tout cas, concert dédicace Binet mo wonɗen préparude on pour le 22 février à la Maison de la Culture Douta Seck. Ko honɗum waawɗon hollude ɗo e ko tawɗon ɗo ko? Mi weltanike on, onon presse, wakkiliiɓe hewtude ɗo e o saa'i ɗo ɓen. E jeunesse on fof, kala waawɗo hewtude ɗo, mi weltanike Allah, mi weltanike on. Min anndi hiɗen wondi, on anndi ardondirgol e wondugol no serti. Yimɓe no yaada hara yiiɗo ɓe o sikka ko kamɓe woni e yaadde. Kono wonduɓe ɓen, hay so tawi woni ɓe ardondira, kono haray ko kamɓe wondi ka ɓernde. Mi weltanike on, onon jokkuɓe men, kala ko men waɗi, hiɗon feññinande jama on. Hanki e hannde sertani en moƴƴa. Hari ko lettre winndetee, hari ko carte moƴƴintee, jama on sennditane. Hannde non kala ko waɗuɗaa feeñay ɗon kisan. Asa ira alaa jooni, mi weltanike on. Haray en weltanike sukaaɓe, onon sukaaɓe miijitiiɓe, daditii darii haa nodditi men ɗo, jonni men teddungal, holli men hiɗon hoolori men. Menen wonaa men, onon hoolori men, ko menen hoolori on. Ko yo on anndu, leɗɗe ɗen ko njanal e tosokal waawata yaadude. Si a nanii goɗɗo no soke, o inna wondema o yaltataa, o anndaa ko soki mo, o tawno manifesteede ka yaasi. Sinaa ɗum ko Allah hollata mo ngal uddita. E haray ko nodditaande ɗo hannde, mi ɓuri e tanƴinaade, e ko mi ɓuri e yiɗude, ko yo taw enen ɗo fof, ko e wonu jom haaju, wonaa e wonu arɓe haaju. Sabi jom ngente, arɗo ngente wonaa gootum. Si tawii wonii ko goonga, en nootike, hiɗen wondi e sukaaɓe halfinaaɓe organisation on ɓen, hiɗen wondi e artisiijo on, mo bee meɗen wooday ko nattani jamaa on ka nder e tummondire ɗen. Ɓay hiɗen anndi Binet ko ɗo o fuɗɗori. Hannde Binet himo tawaa e ko ɓanti ɗemngal Pular on ka meɗen. Hannde hiɗen woopa heɓude piiji buy ka meɗen, kono hiɗen anndi e ɗemngal men ngal, oo ɗoo no tawaa e wonɗo e findinde sukaaɓe men ɓen, ka rewɓe e ka worɓe. Parce que gonko ɓe innata kon, ko tuma yiɗaa suudu no waɗa palanteer gooto, si miijoɗaa an a waɗoyay palanteer ɗiɗi. Si a yi'aali fondation, a anndataa suudu no darnee. Min Binet miɗo ɓuri e tanƴinaade. Ko Ko min o atti waccude Sénégal ɗo. Min Malal Bari e Safiatou e Alliance de la Sous-Région fof, grâce e Didier Diaw. Haray ko ɗum ɓaynaane mi nani vraiment ɓe no inna ɗo en fof meɗen en immo annditen o suka meɗen feƴƴinɗo. Mi yurmano hoore am si mi yurmaama. Haray men torike on, enen promoteur ɓen, yen ɓurtu jonnindirde juuɗe. Hara hinaa yen wowlu, ronke waɗde ko halduɗen kon. Ko honɗum woni ko halduɗen kon? Kala ka goɗɗo memmini goɗɗum, ko tawata e waaway daranaade, ko e yeggutu kala ko waawno feƴƴude hanki. Annditen ko fewndi hanki kon. Goɗɗo non hino an, hiɗa annda non goɗɗo, tawa an hiɗa yawii mo, annda an hiɗa añi mo. Kono non si ay a añaa fow, goɗɗum non a yooloray sabu ɓe wonduɗaa ɓen. Parce que hannde, si tawii woni Binet inni no waɗoyde ɗo dédicace mum on Dakar ɗo, o noddi ga, o ƴetti o halfini promoteur ɓe, siɓɓe men, yiɓɓe men, ɓe wonden e golludude. Aliou Bari e Bela, min ko ɓe kaka alliance an, ko ɓe woni force spéciale an on. Parce que bano Adama, mi wowlanino ɓe ɓooyi, si président yehi nokku goo, o ƴawi ka hoore podium, o jonnaama micro, o waɗi gauche à droite, o tawi ko yiɓɓe makko tun darii ɗon. Haray ɓernde makko nden no welti, mo waawi yewtude. Kono so o darike, o tawi ko opposant makko tun woni nder ton, haray yewtugol ka micro no sattani mo. Min si mi tawi ɓe no jooɗi, himo ɓe nodditi, hino yewtede, mi tawi Aliou Bari e Bela en, e certains woɓɓe mon ɓe mi sutu yeeso an ɗo no jooɗi, haray miɗo anndi ɓerndan no waali, miɗo anndi kadi miɗo waawi yewtude, parce que miɗo anndi miɗo mari teddungal e ka mi noddaa ɗo. Min non haray ko mi innata on, huunde fof huunde, wota en jaɓu warde neene on hedde ɓiraaɗan ɗan yaren. Ko honɗum woni ɗum? Wano menen adinooɓe ɓen, men ardaa ɗo fii yo men luttu e ɗum ɗo. Kono no wela men, hara ko ka parti amen, leaderjo laamotooɗo leydi ndin on iwata. Ko honɗum woni ɗum? Ko wano Aliou en immori ɗo ni hannde, no wakkilaade, no yaade Gine, no wonde ga, no waɗde partout, no waɗde ko men waawaano waɗde hanki. Haray no wela men, parce que haray meɗen anndi, wiyete ko kaari e kaari wondunoo. Hay so tawi goɗɗum alaa ton hannde, hay si on ti alaa nafa ton, kono no mari teddungal moƴƴoɓere nde. Donc, onon ɗo haasidiyaagal alaa hakkunde hay gooto e gooto. Enen ɗo fop, mare moƴƴo manto ɗum. Si tawi ka meɗen ɓantoto, si artiste ɓe men ɓen ɓantoto, si tawi woni en yaara yeeso, ko si en jonnindiri juuɗe, sukaaɓe ɓen kadi fina, annda ko honɗum fewndi, annda ko feƴƴunoo hanki kon. Parce que si tawi on anndaali ko feƴƴunoo hanki kon, waawataa gollande hannde. Si ɓee aroyooɓe janngo anndaali ko feƴƴinoo ɗon hannde kon, ɓe waawataa gollanoyde janngo. En fof meɗen jaɓen kaari ko karamoko men. En fof meɗen jaɓen kaari ko maître meɗen. Waawen avancude. Kono si tawi woni ko jooni ñande fuɗɗiɗaa o, ko yaa wi'u an moodi anndi ɓen ɓe anndaano huunde ɓen no waɗaano no. Mo faalaɗaa pottinde jooɗoɗaa o, a pottinay mo jooɗoɗaa. Parce que hay gooto aranaali aduna fii yo rondo dongal tun. Si tawii woni ɗa faalaa pottinde goɗɗo, ko pottinirtaa mo ko teddungal ngal. O annda moodi yo so o hewtii ka wonɗaa himo mari jullere. Kanko kadi nokkeeli goo o aamay hannde kadi rondaade dongal hiɗa jooɗii. Donc haray ko mi yewtanta ɗum ɗon fow, no woodi piiji, ko occasion pour yo yewte. Haray meɗen waɗnooɓe ɗo hanki haa hecci hanki ɓen, meɗen e juuɗe mooɗon. Ko e yaadu, huuwondiren, teddondiren, wallindiren. No woodi piiji ko haray doole mon ɗen no hewtani, kono ganndal mon ngal hewtanaani. Wallindiren yeru ka ganndal ngal hewtata ton, min hewta. Si hewtii ka donngal ngal hewta ton, ƴetton onon ɓurɓe men doole ɓen jogoɗon. Haray si mi ƴettii konngol, ko innde promoteur on fof min ƴetti. En jooɗike en yewti, no woodi artiste ɓe wonɓe ɗo ɓe tawanooka. No woodi ɗo ɓe ka mejaaji ɓe tawanooka. En haaldi, en fotti, kala immiiɗo ƴettugol artistiijo Gine, yen anndondir ko artistiijo hombo woni arde. Immoɗen, daroɗen, mo bee kadi yaharana, yaha hollita jamaa wano anndiri no watta e juuɗe mum, no wona en jooɗo ɗo tun, certains ɗo, wiyen ko Aliou e Bela no addude binette ɗo, ma kaari e kaari no halfina organisation on ɗo, en fof jooɗoɗen feccoɗen. Mo bee ko yo nattudu message on e jama on. Hollita ɓe waawa say ko haaju mum personnel. Ɓaa enen ɗo fof heɓanaaɗo boobo o, ko yontere hannde boobo on femmbete. Hiɗa anndi no naatirta e cuuɗi ɗi, yalta fii ya dennu boobo ma on. Si ɗa faalaa wallude goɗɗo kadi, ko noon naatirta yalta fii ya wallu mo. Haray on accay hakke no baa gonko ɓen ta ko mo yewte tummbere jama, surtout sa janngi kaamil on, ko gerɗa o, ko e hoore yimɓe firata e kaamil on. Kono noon mo bee yiyay toon innde mum nden, hara wowlaaka innde mum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Merci. Remercions donc Monsieur le Président de la sous-région, Monsieur Barry Jamalal Batingel. Koko wiɗen kon, moy, kanko woni référence on, donc c'est le doyen des promoteurs guinéens au Sénégal. Alors, maintenant, on va poursuivre avec le lieutenant. Après le capitaine, c'est le lieutenant. Donc, on va passer le micro à Monsieur Mamadou Saliou Lemiro également. Assalamu aleykum. Haray ko adii kon, mi salmini kala wonɓe nder ɗo. E weltanike kala heɓuɓe feere nootagol ndu noddaandu ɗo. Allah addi on e jam, yo Allah nattu on e jam. Amin, ya. E mi weltano heɓuɓe initiative pour organisugol ɗo waɗugol dédicace binette ɗo le 22 février. Haray yo Allah waɗu réussisa, moƴƴa, wela. Kamɓe arooɓe ɓen ɓe welto, enen kadi wonɓe gaa ɓen weltoɗen. Tawa jokkere enɗan on kontinay hakkunde men. Allah okka en jawdi e nder mum. Bon, voilà, si iwi ɗon, en weltanto wano DJ Bella e Aliou Bari. Parce que quel que soit ko ɓe inna ka saare ɗo, hay si wonde mo ɗen taƴondiri, kono si jama on tumbondiri, ɓe okkay men teddungal ko ɓe tawri men kon. Félicitation, meɗen weltanii ɓe. E meɗen weltanii kadi acteur culturel guinéen wonɓe Sénégal ɓen fof, haa hewtoy wonɓe Guinée ɓen. Parce que hannde, si enen ɗo hiɗen tumbondirde, si wonaa culture on kafunoɗen, woɓɓe e men anndindirtaano. Haray no en hawta golle quoi. No woodi wonɓe ɗo en alaa e jooɗodude parce que en hawta golle. Haray min ko mi mari ko mi toroto jama on, e si goɗɗo nangi golle Dakar ɗo, enen fof immoɗen wallitoɗen golle ɗen. Ko fii honɗum wallitantoɗen golle ɗen? Kala golle bonɗe, ɗe bonnanay en, en fof. Par exemple, hari aranu, sa yahi ka radio Ceerno Bari e ka radio Diallo, a annonci ɗon événement ma, wonɓe Sénégal ɓen fof humpitoto. Kamɓe e woɓɓe ko situation ji waɗiino ɗo haa piiji ɗin alaa ka e heɗeede. Jooni sa wowlii ɗo goɗɗum, a wowlay haa ñande ñalaande nden, a fotta e yimɓe ɓen hara ɓe anndaa haaju no woodi. Ko sabu honɗum? Sénégalais ɓen hannde ka ɓe wonnoo e wowlude toon, si ɓe wowlii haa jooni, yimɓe maɓɓe ɓen humpitoto. Il faut jogiiɓe presse ɓen, ɓe yiɗana organisateur ɓe ɓen, organisateur ɓen yiɗana jogiiɓe presse ɓen. Au passage, en weltanto Siraajo e moƴƴa. Ko fii honɗum? Si ɗa mari mbuuɗi, si a alaa mbuuɗi, mi anndaa senngo woɓɓe goo, kono ɓe accompagnete haa ñalaande nden hewta. Parce que si ɗum ɗo alaa, enen ɗo fof, so a yiɗi caméraji fewti en ɗo, ko ɓay ɗen mari oo ɗo haaju ka. Si en alaa oo ɗo haaju, hay gooto noddataa ɓe ɗo ka suudu mum. Donc, si tawi marsi, marsani en, en fof, haray min ko mi toroto kadi kala ndema promoteur ɓe wonɓe ɗo, si en inni ko en huunde wootere, si on tigi heɓi haaju, par exemple, menen ko ɗe balɗe men wayri waɗde concert ji. Kala mo yiwɗa waɗi concert o marsi ni, no wayi wa lanɗo. Kala laamiiɗo fado ka o folli, kala folliiɗo tanƴino ka o laami, kala heɓuɗo e concert tanƴino ka o perdi, kala kadi perduɗo e concert tanƴino ka o heɓi. C'est pour cela, ko mo bee yo wattan ila, wallindiren, gollen golle laaɓuɗe hakkunde men, ɗowtindiren haa haajuuji ɗin marsa. Min de, e dédicace Binet on, mi soutenay mo. Mi soutenira mo, sabu onon jonnaaɓe programme on ɓen, on teddini men, menen actiiɓe organise ɓe. E mi soutenay dédicace makko on, sabu tawde Binet, premier morceau mo atti joude, ko menen attinooɓe organise ɓe ɗo ɓen e ɓeynguuli amen e ɓiɓɓe amen o atti waccude. Min souteniray mo sabu ɗum. Min souteniray mo sabu o waɗi dédicace Conakry, mbuuɗi no Abidjan, mbuuɗi no Paris, mbuuɗi no nokkeeli ge, o wi waɗay deuxième dédicace on Sénégal ka o iwri ɗo. Donc o annditi en ko en annditu mo. Donc mi souteniray sabu tawde promoteur ɓe ɗimmooɓe am ɓen hilan faala yo ɓe avance. Mi toro kadi yimɓe luttuɓe fof yo ɓe soutenu. Donc mi souteniray fii tawde hannde si tawi woni moƴƴi, janngo goɗɗo goo kadi innay waɗay dédicace Sénégal. Si ɓee ɗoo jonnaama marché hannde, goɗɗo goo kadi si moƴƴi jonnay goɗɗo goo marché. Haray min mi toroto yimɓe ɓen fof, yo wonu huunde wootere, waɗen promotion, hara comme ko président Malal naane en wowli kon, ta gooto innu no ɓuri goɗɗo. Parce que élection sa yilti gooto, si tawi woni gooto perdinte, on ɗon o perdinte. Donc si tawi woni hiɗa faalaa yimɓe ɓen, hollu mo ɓe ko kanko ɓuri marde teddungal ka haaju ma. Mo ɓe kadi ƴetta ko anndi kon, watta e ko annduɗaa kon. Donc kala nde mo promoteur ɓe wonɓe ɗo, Seykou Oumar en, e Badiane en, e Grand Bouba en, wano DJ Adra en, onon fof ko toraɗen ko yen wallindir ko ko fewndi ko hollaɗen kon. E min de, e kala nananayɗo lan, no waɗi prêt pour soutenugol, parce que ko noddiraɗen ko fii yen wallito ɓe. Wonaa fii yen wowlu tun, hara en hersindiraali e ɓe Gine ɓen, hara ɓe Gine ɓen kadi e ɓe araari ga ɓe hersa en. Donc haray min on, miɗo engagé yimɓe ɓen, yen wallindir, wonaa o dédicace tun. Kala ko yani, wallindiren. Presse ji ɗin, yo ɓe immo ɓe wallito yimɓe ɓen fii publicité normal. Mi anndina noon kadi yimɓe ɓen fof kadi, si ko mbuuɗi tun watta ɗo publicité, haray mbuuɗi alaa e heɓaade e concert ji, ko goɗɗo finance 100% haa heɓa ko faalaa kon. Ko programme ji organisé teeɗi e presse ji ɗin duwa immodaade yaada haa fof heɓida doole. Si tawii en yaadaali, si menen men alaa e naɓude piiji Guinéen ɓe ɓen ka presse ji, Guinéen ɓe ɓen ndaarataa ko wattee toon kon, haray ko woɓɓe goo ndaarata. Kono si presse ji ɗin kañum kadi alaa e hollirde ko men watta kon, Guinéen ɓe ɓen alaa ko ndaara. Donc haray en torike, en fof ko yen ɗowtindir e hoore ko laaɓi. Min de, haa ñande événement on, min e kala mo mi wondi, kala ko soholɗon, haray hollitee lan, kala ko mi mari feere, mi waɗay han feeña. Mi weltanoo kadi président Malal, ko a woni e compagnude sukaaɓe ɓen, kala ka o nodda, o heɓa feere nootagol, tawata ko o nootorta ko sabu ko fayɓe ɓe o anndi woni mo e noddude. Min weltanoo on teddungal ko wonɗon men okkude kon. Alla yo on waawu waɗde menen ko men waɗaano, men fillitoo ko amen kon, men fillitoo ko mon kon. Merci, félicitations. Monsieur Mamadou Saliou Lemiro, c'est un grand parolier. Merci beaucoup donc pour ça. Alors, on va continuer, je pense, avec les promoteurs. Et puis après, on finit, bien sûr, autour de la table. Comme ça, hannde kadi men permettant non open press. Donc, kala faalaaɗo poser des questions, hara ko humpa, waɗen ɗum pour yen waaw gaynitaade tinna tinna. On va passer le micro à monsieur Cheikh Oumar, Dream Company. Assalamu aleykum. Haray on jaaraama, on weltanaama on fof. Onon ɓe déplacé ɓe ɗo hannde. Haray franchement, mi weltike moƴƴa. Yo Allah nawru en yeeso en fof. Ɓeyda kadi wondigal ngal e ɓantal ngal e hoore mum. Haray ko addi en ɗo en fof ko fii o culture guinéen ɗo, e fii précisément e fii Binet. Franchement, min men anndindira moƴƴa Binet, mais mi ndaari parcours makko moƴƴa. De passage, si mo heɗaade lan, haray félicitations à elle. Elle a passé un bon parcours. Haray ɗo mi weltike, mi weltanike kadi doyen ɓe ɓen ɗo, promoteur ɓe ɓen, président Jammalal. Mi weltanike kadi Mody Mamadou Saliou Lemiro, mi weltanike Badiane, Grand Aliou en. Mi weltanike hedditiiɓe ɓen fof ɗo. Haray ko ati kon ko mi woni ka structure Dream Company, innde nden ko Saykou Oumar. Et donc, haray franchement, si mi hannde mi hewtii ɗo, ko soutenugol o programme Binet ɗo. Haray ko en immo en fof dartoɗen. Dartoɗen, dartagol ngol ko honɗum? Ko wallitagol mo côté publicité moƴƴa. E mo ɓe ka hikkori ara waaway waɗugol promotion makko fii o nde ñalaande makko 22 février. Donc, haray si mi ƴetti parole on ko haa ɗo, haray mi juutinta, haray miɗo weltani fof, haray weltani fof wonaa o ma. Merci infiniment. Merci. Badiane. Badiane Sénégal, onon kadi, vous prenez la parole et puis Assalamu aleykum wa rahmatullah. Mi weltano wonɓe ɗo ɓen fof. Weltano kadi ɓe alaa ɗo ɓen. Mais heɓa jogino initiative argol ɗo. Weltano kadi presse on fof. Ok. Min ko Amadou Badiane, acteur culturel. Weltano kadi les deux doyens qui sont là, Jammalal Bari Bantinel et Saliou Lemiro. Comme no jama holliri noon, hannde si en heɓi siga menen ni, men sukaaɓe, si men suusi hannde waɗugol promotion, ma iwrugol ɓaawo wonɓe waɗde promotion, c'est grâce à deux personnes là. Donc on les remercie infiniment. Concernant les projets de Binet, projet on ko projet men enen fof. En tout cas, à mon niveau et à ma structure personnelle, pour l'instant, ma structure offre 20 billets de participation fii concert Binet on. On va offrir 20 billets pour la participation, parce que Binet, c'est notre sœur à nous. C'est une femme battante qui s'est battue pour réussir aujourd'hui. Donc, c'est quelqu'un qui mérite vraiment d'être accompagné. Et nous, on va l'accompagner concernant la promotion, financièrement et beaucoup de choses, Inch'Allah. En tout cas, on est là. Kadi naane mawɓe ɓen holli ko très important. C'est-à-dire sikkunooɓe promoteur ɓen ɓe wonaali gootum, ɓe hawtaali haala woota, awa jooni men maaki konnguɗi gooti. Mawɓe ɓen noon ɓe mottindiri men. Mawɓe ɓen noon ɓe mottindiri men. Menen sukaaɓe haɓunooɓe hanki ɓen, ɓe holli men laawol ngol. Menen sukaaɓe wonnooɓe sikkude woɓɓe goo, woɓɓe goo ɓe fallay men, jooni ɓe falliti men. En tout cas, merci à Jammalal, merci aussi à Saliou Lemiro. On va travailler ensemble pour la communauté guinéenne et pour la culture guinéenne. Et pour la jeunesse guinéenne du Sénégal. Merci les ressortissants Mali, ko en gooto, Inchallah, en wadday piiji ɗin fof. Merci, Adra. Merci. Alors, d'avancer, min tigi la mari ko mi yewtata sur Binet, mais mi habboto tawa, je passe le micro à Zé. Zé Mali, c'est une combattante, c'est-à-dire sœur à nous, qui relève un défi majeur. Zé, on est fiers d'elle parce qu'elle se glorifie de Mali partout où elle est. Ko kanko woni porte-flambeau de Mali au Sénégal. Haray, ça me ferait vraiment plaisir de passer le micro à Zé, de ce fait que kadi waɗno déplacement ko, o yehi o assistoyi ka dédicace de Binet à Conakry. Haray, salamu aleykum, Zeyna. Aleykum salam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mi hiwrike ko arɗo kon fof, gooto kala innde mum, yettude muɗum. Yaafino kadi no gasa wonno ko wonɗo kon ko mun ɓuri fanɗude e duuɓi ko jooɗii ɗo kon. Haray wonaa tegeede nokku goo taki haa mi jonna micro e ɓaawo to wonɓe takko am ɓen, ɓe anndanɗaa hoore maa ko yeruɓe am ɓen. Ko ɓayti hiɗen anndi binndi janngortaa no ɗi winndoraa. Haray ko hikkitiiɗo, si tawii wonii en fof meɗen en arii, en jooɗike ɗo hannde, ko sabu kanko Binet Mali. Kanko Binet Mali noon, himo jari ɗum. Parce que tagaaɗo ko waɗani en kon, ko koye waawataa waɗande hoore meɗen. Ɓe inni si weetii bimbi, hiɗa waawi finde hiwroɗaa yimɓe ɓen, kono a waawataa finde hiwroɗaa hoore ma. Donc, si goɗɗo accii ko woni wari o hiwrike makko, mo hiwritoɗaa mo. Hiɗen anndi dédicace ji heewɗi feƴƴii Gine. Wowɓe ɓen ɓe anndanɗaa hoore maa ko wowlooɓe ɗemngal Pulaar no wowliten ɗemngal Pulaar noon. Kono hay e gooto waawaali miijitaade Sénégal Dakar no hanndindinaa e ngal teddungal. Kono kanko Binet Mali o jooɗike, o ndaari, o tawi, o wi'i ko hanki wonaa hannde. O wi'i o waawataa waɗde dédicace mo anndanɗaa hoore maa. O feƴƴi Conakry, aduna lan fof tegi heen yitere. O waawa hattude toon ɗum, o ronka arde ka anndanɗaa hoore maa ka fuɗɗornoo huunde nden ɗon, o waawa en jonnitude teddungal ngal. Hara himo weltana, miɗo weltanii kadi moodi makko, miɗo weltanii équipe makko moƴƴa noon. Haray ko hikkitii ɗon, haray en fof meɗen ko yen jonnindir juuɗe. Wonaa Mali tun, ko kala wi'oowo wiimi e wiimaami, haray himo hollita o programme dédicace Binet on le 22. Ɗum haray presse ji ɗin fof no teddinira, fof no wi'a yo wakkilo hewta jour ji on. Haray noon ɓe ɓe anndanɗaa hoore maa ka no woni promoteur ɓe no jooɗii ka saare ɗo, baabiraaɓe amen, kotiraaɓe amen, ɓe fof moɓɓe, hiɓe weltana golle maɓɓe ɗen. Hiɓe hiwra kadi ko fota wonaa seeɗa. Haray kadi noon huunde wootere no mari toon kadi huunde nde anndanɗaa hoore maa ɓe inni wo kaaƴun ko fanɗu kun kun bugetee na silan fanɗi e programme mo anndanɗaa hoore maa no jokki ɗon. Ko waɗi haa si min ni miɗo fanɗi ka duuɓi ko tawde woɓɓe no gaa no hecci lan ka duuɓi, mais ko ko mi wolani on kon tun. Haray miɗo nela e ɓe baabiraaɓe am ɓe anndanɗaa hoore ma ko promoteur ɓe no jooɗii e leydi Sénégal, e kottiraaɓe am ɓe anndanɗaa hoore ma no jooɗii e leydi Sénégal. Ko honɗum woni ko mi nela kon? Ko Jawwo Naatana. Ko artiste ɓe ɗimmooɓe am ɓen, ɓe wi'i onon baabiraaɓe amen ɓen e kottiraaɓe amen ɓen. Ɓe wi'i ɓay Allah waɗii jooni on fof o woni huunde wootere, wiyaama o woni neene gooto e baaba gooto. Barki Allah e kamɓe baaben Jammalal e koto Masali Lemiro. Haray ɓe inni wo ɓe weltanike ɓe moƴƴa kon, ɓe ndaari ɓe tawi ɓe waawi fottindinde kamɓe haɓunooɓe hanki ɓe waawa ɓe waɗde huunde wootere ɓen, haray meɗen weltani on ko fotanaa seeɗa. Kono ɓe wi'i kamɓe artiste ɓe jooɗiiɓe ɗo, ɓe ɓeyni, parce que si artiste jo iwi Guinée ari ɗo, feere alaa, feccere feere alaa, hiɓe taweede ka fijji. Woy ɓe weltori koy ko fotanaa seeɗa. Wo kono haray ɓe tori on kadi onon promoteur ɓe ɓen, yo ndaaru, ndartindoɗon haa moƴƴa. Kamɓe artiste ɓe ɓe wonɗon tawnude ka flyer ji maɓɓe ɗin, wonɓe waɗde taweede ka programme ji ɗin, yo ndaaran ɓe concert, hara kamɓe kadi ko kamɓe artiste ɓe basiiɓe Sénégal ɗo ɓen. Hara concert on ko kamɓe jeyanima hoore maɓɓe, mais hara e immande moɗon onon, haray no wela ɓe. Ɓe wi'i yo mi feƴƴin on message ɗon, ɗum ko fii moɗon onon. Haray si ɗon feƴƴi, ko innugol ko fayinti mi arta ka baaben an haali ɗon. Fii Allah, si tawi woni en ari mbattondiri ɗo, na ye wooɗu hatten ɗo. Ko ye wonu huunde wootere, wonen neene gooto, baaba gooto. Parce que so ndaari culture guinéen on, no wayi ko wiyeede ko enen adii mum, kono eɗen sakkitii mo ɗum. Ko fii honɗum? Parce que en jonnindirtaa juuɗe. Ko fii honɗum? Hunnooɓe haadi ɓe yaafoɗon mi ka konngol ɗuuɗaa. Haray non en torondiri, ɓay tun en haldi en woni neene gooto. Ko ye wonugo neene gooto, haray wonaali noone gooto. Jonnindiren juuɗe. Hara haaɗaali ka Binet Mali tun. Kala memminɗo, immode, jooɗode ko enen. Si en jonnindiri juuɗe tun, feere alaa, feccere feere alaa, en foolay ko men foolay. Haray wassalam, mi atti oɗo. Donc, on donne le micro à Magada Bita également. Salamu aleykum. Haray mi yewrike onon déplacé ɓe ari tawa o conférence de presse ɗon. Commençant par les médias. Haray média jaabi ɗo ɗum ko yewrama. Et puis aussi les promoteurs. Mi arta kadi avec le doyen. Doyen Jammalal e Saliou Lemiro. Mi waawi wiide hannde ko welo welo ko innete. Parce que ɗum ɗon no manki ka culture. Ari mo ɓe no pooɗude maɓɓita senngo mum. Ari ɗo ya yi'u promoteur on fof no fotti nokku gootum. Journaliste on fof, animateur on fof fota nokku gootum, waɗa conférence de presse, d'accord, woni d'accord. Ari no mankani ɓaawo ɗo seeɗa. Mais Allah waɗi hannde atinooɓe yarde dadi ɗin nodditi en. Ɓe inni are rewɗo, rewo kam e rewno ɗo, woni neene gooto, baaba gooto. Allah waɗi kadi gooto waɗaano inconvénient. Fof tawti ɓe ɗum ɗon. Hannde ɗo waawi wiide ko jantu, ara e welo welo ko won. Voilà, ce qui concerne Binet, ara en fof eɗen anndi Binet ko ɗo fuɗɗori musique. Si yehi haa Allah waɗi o hewti ɗo, pour moi c'est une fierté. Fii enen ɗo fof, fuɗɗori promoteur, fuɗɗori animateur, haray ko fierté men. So ƴetti décision kadi artugol ɗo, watta dédicace ɗo kadi, koko duwa waɗde. Mais Allah waɗi kadi, ko moment mo waɗi on, ko moment ɓurɗo moƴƴude. Miɗo waawi wiide sa hannde, ko concert mo annduɗaa hoore ma de confirmation. Promoteur, animateur, journaliste, fof woni neene gooto fii waɗugol piiwu gootum. Ɗo kadi, si ko défi wonde relevude ɗo kadi. Anndinen jama o fof, hannde ko enen fof neene gooto, baaba gooto. Kala ɗo tawi en ɗo, tawa en carrément nde woni union. Parce que ɓaawo ɗo seeɗa, so a yii hannde promoteur fof no marno difficulté ji, parce que ɗum ɗo wonno alaa. Si ɗum ɗo no wonno entre men, haray no gasa ɓe waawataano heɓude problème e janano ko iwoowo nokku ko ara tawa en ɗo heɓide e makko problème. Mais ɓay hannde Allah waɗi en fof en jogondiri, ko tortoɗen Allah ko yo Allah nawru yeeso, et puis aussi tout un chacun ƴettira wasi kañum jeyi. Parce que wano hannde Binet, ɗa innude koye men o tawa, parce que ko ɗo fuɗɗi hannde si a Flambeau yehi haa Guinée fof reconnaissé, Afrique fof reconnaissé mo, ko ɗo woni pilier makko. Aujourd'hui encore, o haray on est tous fiers d'elle, ko en accompagne kadi, waɗen dédicace ɓurɗo mawnude mo waɗi ɗum o. Parce que mbiɗa inde anndi ɓe nayi hannde, hay so ko politicien jara mo mari fief makko. Hannde si wiyaama fief Binet on ko Dakar. Normalement hannde hiɗen doit waɗde concert mo annduɗaa hoore ma ɓura e dédicace mo waɗi e nder Conakry o. Aray ko ɗum ɗon na junnugol haala, aray carrément na weltani fof, tout un chacun, kala arnoɗo ɗo o annda hoore ma. Yo anndu carrément ko en gooto. Ko enen kadi woni ɗo pour la culture. Na o ma o, ko ɓe men, ko ɓe inta kon, portojo inta kon, on peut pas tout changer, mais chacun de nous peut changer quelque chose. Hannde mo ɓe men si woodi ko waɗi côté mum, franchement, kala ko faalɗen heɓude en heɓay. Wassalam. Mi faala, c'est-à-dire, témoignude quelque chose d'exceptionnel à travers Binet. Hannde, on peut ne pas s'aimer, nous tous, enen wonɓe ɗo ɓe, mais nous avons décidé carrément de travailler ensemble pour la réussite de cet événement. Ko ɗum causi ɗum ɗon, c'est le respect, cette considération, l'éducation et ko nous connaissons, ko annduɗen ko fof enen ɗo à travers Binet. Hannde, enen ɗo fof mo Binet anndidirnoɗo e Binet hanki, ado wonde star. Mo fotti fof ka saare ɗo kadi, mi sikka changement waɗi. O traitete de la même façon no anndirno ma non, ado wonde goɗɗum. Donc ɗum ɗon tun no tawa e ko motivi buy men ɗo, yo immo daro, watto paɗe mum ɗen, ƴetta engagement sans rien demander, fii participugol en tout cas à cette promotion. Quant à Mali, min je suis de Mali, ko mi ɓiɗɗo Mali hannde. Je suis accompagné par tous les ressortissants de Mali, sans exception. Je parle au nom de Mali aujourd'hui. Ce n'est pas avec l'équipe avec qui je partage des trucs ko tawata hara ko piiji ɗi anndanɗaa hoore ma ko quotidien. Miɗo adressade haray et les responsables, les ressortissants, les notables, les femmes, en tout cas la jeunesse de Mali, de signer, en tout cas de se lever comme un seul homme, fii yo men waawu relever des défis. Yo waawu wasi, c'est une première dédicace no waɗde Sénégal. Parce que Mali a toujours soutenu les événements ici. À chaque fois, hiɗen anndi ko honno wonɗe yaarude fii yo événement ji ɗi marche. Cette fois-ci, ça doit être exceptionnel. Ko yen nanngir wasi comme si ko enen tun jogiti événement. Hiɗen anndi hedditiiɓe ɓen kadi, parce que Binet respecte tout le monde. Il met tout le monde au même pied d'égalité. Donc, haray, en tant que fils de Mali, je m'adresse à vous, partout où vous êtes dans le monde, plus particulièrement au Sénégal, levez-vous, venez soutenir cet événement. Ɗum noon mi accani hay gooto, la jeunesse, les vieux, les femmes, sans exception, les responsables d'entreprise, annde ko ɓiɗɗo mon tedduɗo, teddinɗo on kadi woni arde ka saare ɗo. Haray, voilà ce que je voudrais ajouter. Donc, pour motiver un peu, donc faire connaître également les ressortissants de Mali, valeur mo tawata on hiɓe jogii fewndo ɗo. Donc, tigi tigi on haray Binet est convoité un peu partout en Guinée. Donc, kono neɗɗo si no yiɗi musiɗɗo mum on, o teddinay mo tun. Kala teddinɗo noon musiɗɗo mum, hay si musiɗɗo mum on teddinaali ɗum, on tigi tedday force. Donc, haray ko ɗum ɗo mi yiɗuno ajoutude. Aliou Bari, je pense que maintenant, je sais pas, on va passer à des questions-réponses avec les différentes équipes wonɓe ɗo ɓen. Presse on. On commence par Polgal. Haray Polgal, min jonniti on konngol ngol. Meɗen abbi haray question mo on kadi. Voilà. Inchallah. C'est avec l'équipe là, oui, c'est avec l'équipe là qu'on va jouer ici. Kono équipe jouɓe dédicace on Conakry, ko on équipe ɗon kadi jouata ɗo si Allah woni jaɓi. Amen Fofana e groupe mum o. Inchallah. Bon. Donc la deuxième question, ko Foli Média. Bonsoir à tous. Bonsoir. J'ai à peu près trois questions. D'accord. Ma première question s'adresse à la maison de production, oui, qui a décidé de faire un concert dédicace de l'artiste à quelques mois du concert dédicace à Conakry. Oui. Pourquoi ce choix? C'est la première question. Oui. La deuxième question, est-ce que ce choix stratégique, après la réussite de Conakry, est-ce qu'une pression supplémentaire, vu les concerts précédents qu'on a tous vécu ici pendant les années précédentes? Oui. Est-ce que c'est un choix stratégique pour la maison de production d'envoyer les artistes? D'accord. Ça, c'est la deuxième question. La troisième question. Merci beaucoup, Foli Média. Une question très pertinente. Pour la première question, d'abord, la maison a voulu faire le dédicace de Binette, le premier dédicace au Sénégal. C'est ce qu'on avait voulu faire. Faire ça au Sénégal parce qu'elle a débuté la musique ici, mais vu qu'elle a fait beaucoup de temps, elle est partie à Conakry pour s'approcher des anciens, les Alpha Diodara, les Pathé Moloko, les Petit Yero. Donc, ils ont jugé nécessaire de ramener ça au bercail, à la maison. Sinon, le premier dédicace était prévu pour le Sénégal. Ça, c'est pour la première question. La deuxième question, c'est un choix stratégique passé. C'est comme je te disais pour la première question, Binette a débuté ici. Elle est connue ici. Elle a commencé sa carrière musicale ici. Donc on s'est dit, si c'est pas le Sénégal, c'est la Guinée. Si c'est pas la Guinée, c'est le Sénégal. Après Conakry, Inch'Allah, c'est ici. C'est un choix stratégique pour Binette, pour son carrière. Vu le succès, la moindre succès des concerts précédents pendant la fête de fin d'année, c'est pour cela que je pose, est-ce que c'est un choix stratégique de le faire maintenant ? Bon, nous, on n'a pas analysé ça comme ça. Nous, on a voulu ramener ce que le Sénégalais dit, le kóllëre, une reconnaissance de Binette, de son carrière aux Guinéens du Sénégal, parce qu'elle a débuté avec eux. Nous, on n'a pas pris ça parce que les précédents concerts, peut-être, il y a eu des soucis ou pas. Nous, on a voulu rendre la pièce de monnaie au Sénégal, surtout aux Guinéens du Sénégal. Donc, étant une maison de production, la rentabilité ne vous importe pas, c'est juste la reconnaissance. Non, si, ça nous importe. Ça nous importe. Maintenant, est-ce que c'est stratégique ? C'est stratégique. Merci. Parce qu'on veut avoir de l'argent pour la maison. Et on sait que si on vient au Sénégal, on va gagner, on va avoir quelque chose. Merci. Bon, reprendre la balle au rebond par rapport à cette question, ce choix de faire cet événement actuellement au Sénégal. Je pense que avoir, c'est-à-dire un bon soldat, tu as toujours la motivation pour aller en guerre. Et connaissant Binette, c'est-à-dire et le respect et cette considération qu'elle a envers la communauté au Sénégal, même si 10 ou 15 concerts échouent, nous pensons qu'avec Binette, toute la communauté va se mobiliser pour apporter leur soutien. C'est-à-dire la différence, il y a toujours des artistes qui sont un peu distants de nous. On les voit que pendant les événements. Une fois qu'ils viennent pour leur spectacle, le lendemain, ils rentrent. C'est-à-dire, il n'y a même pas de frottement entre cette communauté et ces artistes-là. Tandis que Binette, c'est tout à fait différent. Donc, elle est connue ici, elle est respectée ici, elle nous considère, elle nous respecte. La preuve, ce qui s'est passé en Guinée, il y a beaucoup de gens qui se sont déplacés pour aller en Guinée sans aucune condition, avec leurs propres moyens. Donc, je pense que pour cette question-là, il n'y a pas, c'est-à-dire, à penser, arrière-penser. Donc, nous avons tout simplement décidé de faire la dédicace. Et puis, voilà, tout en espérant également avec le soutien de tout le monde, c'est quelque chose qui va réussir. On ne se pose même pas de questions. Donc, haray, s'il n'y a pas d'autres questions, je pense que c'est le moment, bien sûr, de... Voilà, Sadio, ta question, oui. Bonsoir à tous, j'espère que vous allez bien. Je suis très content d'abord de revoir la communauté guinéenne. Nous sommes la référence de cette communauté qui vit ici aujourd'hui à Dakar. La seule question, ma seule inquiétude, c'est laquelle ? C'est est-ce que réellement cette réconciliation entre les promoteurs guinéens au Sénégal, elle est exactement au fait ? Parce que eɗen anndi, comme on le dit souvent en pulaar, hay ñiire e ɗemngal haɓay. Quelles sont les conditions ɗi anndanɗaa hoore ma o waɗi ka table fii jogindirgol promoteur ɓen moƴƴa sur une base solide ? Parce que je vais vous dire une chose, la communauté cible, elle est unique, elle est seule. Ko Guinéen ɓe wonde waɗande événement. Donc, si tawi woni mi organise, oya organise faɗɗi janngo, oɗa organise faɗɗi janngo, je suis désolé, mais nous tous, nous allons perdre. Qui va en gagner dedans ? Personne. Nous allons tous perdre. Alors aujourd'hui, je voudrais demander quelles sont les conditions qui sont mises en position pour que cette réconciliation donne bien évidemment naissance à une positivité ou pour que cette réconciliation soit de longue durée? D'accord. Je pense que tu peux répondre. Voilà, merci beaucoup. En permission de tous les promoteurs, je ne sais pas si je vais répondre ou bien on va passer le micro à Djamala. D'accord, moi je pense que nous sommes en train de faire des actes, on est en train de faire notre soubassement, on est en train de travailler pour ça. C'est vrai que la question est pertinente, mais on est en train de travailler sur ça. Le moment venu, quand on termine de faire les actes, on pose tout ce qu'il faut, nous allons revenir sur cette question, s'il vous plaît. Merci beaucoup. Voilà. Voilà. Oui, il voulait tout simplement s'en assurer carrément que, parce que au précédent, il y a eu également ces genres des initiatives, mais tout en espérant que cette fois-ci, c'est tout à fait différent de ce que nous avons vécu auparavant. Oui, Mawɗo Mela, vous avez la question, vous avez la parole. Aleykum, ay wirude fof nani président mi jammol kala promoteur, artiste, journaliste e acteur culturel. Haray ko question ji ɗiɗi mi mari ko mi haala ɗuma. Première question ko mi haalata ko concernant le promoteur. Parce que si en ari sur conférence de presse ɗo, haray ko déplacé ɓe ko fii promo artiste mo adduɗen on. Ça n'a rien à voir avec promoteur jo, promoteur jo no haɓi, promoteur jo, promoteur jo welditi. Ɗum noon kala faalaaɗo anndude ɗum noon en accara ko conférence de presse promoteur ɓe yewten ɗon. Hannde si on est là, c'est pour le 22 février. Deuxième question ko mi ɗumanto ko c'est concernant le concert de Binet. E mi lanndo stratégie mo ƴettuɗon on fii o concert, surtout communication, parce que gila ka événement Sayfon feƴƴi, e ni événement ji ko woni feƴƴude jooni. E ni wonde événement ji ɗin. E fayde événement ji ɗin alaa yaade 100% réussite. Hay si ɗum ɗumannade. Mais hannde ko non onon, enen promoteur ɓe, ɓe watta min toori toon. Hay si mi tawaaka kadi l'équipe kono noon, mi junngo no nder toon. Haray ko initiative ɗon, stratégie o ko ƴettuɗen fii o événement wonɗo waɗde ɗum feƴƴi. Hara waawa ɗi événement ji, hara o événement ɗo markay événement feƴƴuɗi ɗin e wonɗi arde yeeso ɗin. Haray ko question ɗon ɗum. Assalamu aleykum. Voilà, répondre sur ça. Réponse gooto, même question. Parce que naane ko question posama. Déjà, hannde no woni ɗen ni, enen ɗo si tawii ɗen faala yo événement ji ɗi change, ɗi wona réussite à 100%. Ko promoteur ɓe, président Malal e maɓɓe leyɗe ɗo wi ko ɗum waɗete. Jogondiren haaju ma wona haaju an, haaju presse wona haaju men. Ɗum événement hay gooto ɓeydata. Hay so ko mo janngo e mo faɓɓita. Ko fii honɗum hannde en waawataa wonde ɗo hanki ɗo Mamay, tawata a heɓa e nder nambo a yi'ataa ɓe ɗo fof, wiya aɗa wonde yimɓe ɓe aɗa wonda yimɓe. Si a heɓii nder nambo sabu ɓee ɗo fof hara ko wiya an ko ya jooɗo, min ɓanna julle, min ɓanna gate, bobo inne, min ñaama, min wallira ma, min immo, min hoota, janngo famɗi noon wiye vraiment kanko joggunoɗaa. Donc, e ɗo programme men, min ko mi toroto jama Guinée mon d'abord. Ɓooyaama wulleede e won huunde wootere. Wone noon jooni huunde wootere ka ɓernde. Hiɗa anndi ko no fottuɗen. Aduna fof Guinée en ko honno fotti, surtout pullo Fuuta. Ko en wonaa huunde wootere. Ɗon noon en fotti ɗon. Parce que sakke ko ɗum wonta. Jooni en anndi ko on woni temere men ɗen. Anndi ñawnden. Parce que en anndi so woni huunde wootere marché ɗen. E mi jonna on piiw gooto. Hannde mi wolay ko piiw ka conférence de presse ɗo. Mi woodi piiw gooto ganduɗaa hoore ma ko waɗa tawata no yurmunoo ko min waɗi. Ko min collaboré ɗo e général conseil Goma. Presse o fop ɓe arno ɓe souteni. Mais presse woɓɓe goo ardi sabu général, sali arde sabu amen menen de, ɓe ardi sabu général. Ɓe souteni conseil o, o marchi à 100%. O marchi à 100%. Kala yinoɗo conseil Goma on Dakar ɗo, o wonno ɗum. Waɗe sifa ɓuri on concert dédicace minen ɗo ndaare si marsata. Janngo woɓɓe mon kadi ndaara waɗa si marsata. On faami, donc c'est ça, c'est woni huunde wonde Allah walla en. Hay bale ɗe, buroygol ngol par exemple. Ko ɗen mottidira fitta ɗo saano ɗo. Mais si tawi ko gootum, ɗum heɗa fittata hay ɗum. Donc, bara en torodiri ko wallidirgol, wonen huunde wootere, événement ji ɗi fof wona yaara yeeso. Merci beaucoup.